وبمغهر ما ياتي ويبتلي بغير جبه حال ماتا علم خانتا وكبير توب من دايما سمالي مخبر نلالك آج من يوم جلق وفن نوالو حال كنتو نلال نونك آج شغال في مساق نريم روت بيا فوت طور جبالي نوت دا خالنا بكو من سليل ونون ودي بهم تساحبه yana na da be bonan da yimba sako da dole da ko tayi da jandi fara e be bi sheikhu bar ci da te nan lar na ci a jonnani ba fete laati di a jonnani ba bar e mi ko sana ko bonan ba ta heja de me ko ne ji me enen ni ni ke ko do min tonga ta juldo min to to e dum kefero fete laati di kadi ko jogi tada be ko kala ko yidi hen men min jide ko foti non leeli fo ko bando makko minan bon hay sakal la ko yobe tawo min jida dum sakal la wite ko bal man la lem fo wala galak jombaade mi diman o rohi may ende ha timi jafal jeedi demgal demgal en bokko mi tottani ala ci sokko mo fu mi jogolo sifa kan ko o lafi tate den fo ko joodi demgal ma al tayma ni de sokko mar wano o meeda non ko di jaatigi koy mo djippo djimeji o mo djippo e genale andi djippi de genale kam ma taw waranta ka kam hol tufane kon non o yallo ton ko maade mo djade ak se mar wotto be e tadele o wulito defal nelan Allah gonto malade ko mo nanno so ma djippo kadi genale dan non na jahno yibe hewbe Abdullah ta sabu won hewbe ne mbiyanno kanko o xono cheikh no mo djippo e genale kon non yibe taman kon ko sabi dum won ndega tigi ko do wonno yeter men aryon men kaabe bon ko tati ko naade ko tan ko ci pade naade jero sa no bu kara yeter non kali ta no hala si far haaji ci bande jeedi mi tonnaade jeey musa fe di ci tuubi bandi ko farin tokha ba mo ko bandi fata jeeyi punti yim yim sa ka bidu tamba terna do de min jii bo so kumar o bi ma to bi mi yete salati ni dawti hen gartani felu bi mi yo nan yaate ber so ko be garti barde mi yo hono daba on tonge wadde tet la jo abdan ma ni kaani ko rebe ken hambe haade de dum do de kaani yu yibbo fini ni feewi mutale joni joni yon bo barna mi nyamo e tetalaji yo ngar mo to fidina yer gatte sema amina du ni jon non sa sai ko umar waabi yimba do sa far ko yimba ni ko waabi sa umar yo yimba holu sa umar ko tam tam fi sen sibi tu fi yimo jodi mo na fada tuti ala garno yimba ngay di mo sinuti o deri sangata do wabbe fon e needi ne feewi jabarebe ne feewi bakki timadi dimi kundi ni heewi nyaade mo e naati digiraay kirbe ko te anno re sokumar e nehi e kan hadde garda ko nehi ko ko woni goddo ko jippi fu ci mum hooli fadu mum itila hay hoore mum bitte daati mum yotti jitte yeso sokumar haade sokumar nelal gal addi gal taw ko gonni ci tawaga e ne tan ko ka garda dum sen jom baade ko ibada billahi den hala ka wayi ni e bi non mi den fof de buri amé bettu ko ko min nela ko o do jeli musa min buri 50 kanke mbaddu ge farin choxoma ci mamadou mali fatange do ko min buri 50 e de min tamira foga ene jatte hala ko bi jadi allah e do ko hande mi buri 50 o don war e bim lamba jodi non sey war kadi e ne hindu futan ko war jabi cebal je demgal demgal en bokko mo tottani o mo jibbu me der tebe de e demgal liggal ko mi tottani demgal jerman ko do ko mi tottani
kabon ko ko mi tottani masaran ko ko mi tottani bobo ko mi tottani siri kan ko ko mi tottani mallin ko ko mi tottani haan ko ko mi tottani koro baram ko ko mi tottani dem do do bari taati mi sabat dem dal ko no o heedo yobbe mi tottani joni non en ti kali bi yimba saama amiru tamba bi kala ma won ko joni jeri mu saama lelna da da faare ni be batula be ma e ko jabi cerno be ke gila adar tan ko jeddu no to o jabi haara cerno o cerno be ari ke tele alla mala don jodi non tan ko jabi haara cerno man ni be farin choxma e mamadou mali fata jabi haara cerno tamti ngadu da jeri musa kaddo fobi tuubi o yimba daati fitina e yimba daati do fitina non gor wonde ama suleyman woni ne jogol ko amirdi kany kany me galle mum don woni ganduda aissat jembo so hucci ko ganduda ndeysan e galle bo ko faali weltare makko o wi ganduda ko don wol amirte joni non halatna bu kara ba jeh ah ba hon yibba saka finni de do yibba saka finni do ma ta dum chekho ba o nyani ndeysan yibbe makko holade hen wote bi tv mi adu mi pewi torto sama mi meddi do rewde tawbe ni hewno alla mabbe o do heewi alla mabbe haa tanfi der yeewo so mi heewi mi alla mabbe o so ka ari mi meedi yiide alla mabbe o der mi haa tan mi wiyaani alla mabbe o ay der sa haa juuti jiimi der sa de turo e turto ko riibe andi fo ko be balantini ndeebe turbi turti mabbe kaljiti fo mi yaani alla mabbe o ari don be deddi gandaabe mbadi patu be betti wude ramere hakkude mabbe be gonaayi dugudi dugu woobe anda ko woni kote alla mabbe o araani don do be dukata do non no balmi wadde mabbolde so min tawi be do be keddum wadde ko bangal fusiru wala teral fajiri ko ne kelta nabbe kan fo marende sabel tambaaji kebde ne leedi men bi musa wi de fere tan fe do de timadi mbadda e gaye digiraayi lawol mabbe kan non e tawi be juuli kaljiti haanaade ni wajifo debbe naati ni wajifo o de timaati taari digiraayi di teegi ganda maranobe wajif pour de ndeysaan ene jara ganduda e balli yimbe be kono ko yadi ko filtre tankinta yimbe be jeejaaji fodde ndi heewde e pour de heewde yimbe be jeejaaji hakka yimbe wadannobe wajif hakkele kurde bay heewde bay kono doorde woni don cikkataake hakka doorde wada don kono alla fodiri ala tampudo haabe tankiti ko wadanno wajif sey marbi yehe naate cuudi mon mi suwa taw min jaabaade yimba do mi jahanno do ci cuudi mabbe di ndeke fitte alfa abbas er jaa no fitte de rinjaw on fo ikki do fitte de kuraaje fo furu ko ngirni ndey jaar e nangi be de daas e nani der suudu kambe cuudi be ci kuraal ngal be chefi alfa abbas safara balen e ter dar no kambe de ko ci kala himbe ko fuddi wadde deji dole mabbe e gatti gat teral fajiri e jeli kate ngudo ngo himbe da manan no wajif e teji ganda ha wajif kasi ala kidada ala tapudo e yi sheikh mal wiibe haddi de min allah taala suwa jaba dim bo ko ci kala himbe ko bari ko wonande kambe he ferebe be sheikh mal jodi no do ha ale makka sawtu won ha ci bu rabbani sheikh mal futi yo a yagina ma ya fellu to mo de tamba bukari ha ay ay gende ana wonde melete alla ana wonde rasulullah e de fal tek na matizari do te ma hatti o hebi ti o bi bandira be julde yo tara ko yattine tara ko wono ke der sata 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 da para hol do ni sabada yel fulla mi ti do o warde minum yimba sako doro dum helle hakke ni sen dama o fulla nodda se mari dum juma funa o fudi aljanna ana wonta ngendi hakki ko wuli fete o wada do de wira be juma tigra yade hen dara police tabo famta se mari hebi ti mi se tabi non yimba sa ko yanan no e mel non man taw yimba de badi mi na ko rubako tabi won ko way bo holla bi holla ba non o wana ne welede alla baba bu baba battinde on almata de o ti chakal jokmana sama de yimbe be baye
Gini, bicara
don holle be kursu da da ha arti do kursu e senti do kan ko arti kursu ha e tu ha dum da da ha o yimo ko kolla bi jamma tari no jammar are am nimi wetini momi wetini mama wetini ma jube be wetini ma kanda ga islam yankon be kursu be be arti do ci tottuma mi yidu ha dum da da ha re be kan holle dum be jamma he ko tokkati mutana hakkwar principal Sedimen Lamin Ba on ko hôpital principal de Mamoudou Sow et docteur Fatou Camara a bedo kala sedimen jam sire mo Allah woni ko do Allah wadal ko ko wela kany woni ko les wadal ko ko wela hakkuri mum e umurul fotiw jiddo Allah kuldo Allah dendo sari Allah do ko hare mo do jogori do arde bidir rabbi bi jallu ko holi mo tan wa yaqati illa bi khaybatan Alhaji Usman Muhtar jeng kado wawi wonde e jati ge makke wondi bakka fof e wawi wondu e Alhaji hande wonde e yewtere e yewtadan Cheikh Umar Cheikh Usman ba hamdo ayya e dendagal albube makke dendagal yobitibe e Alpha Usman bi Alpha Amadou wallirde cerno rumbe Christian cerno Abou So e dom tudu mum bidde nyebbe cettada ka ba bonnande sa lumbu biye sen nyebbe jettado ka don no way won sen leysa adu nono ra hala no ni hala ma sambe jelle dubtar alhaji abu kuro hamate musa umar jella jallo kabbe hobe nyodi ni dodda taba dodda bamba jogorde kew hakku jobba adam e iman sire cerna amadu kajjata amu si amnata mama dama si yalla ko bana mo si amna to ñoba dama di man sire amiral mu'minin mu taqidillahi ta'aru billahi cera jum kasu la bar sa bar ma ko do wuro mbeta jom wuro allah sara kajjata abdul kam e aishata salif sire sal fuddide ama seyimaabi bum kar baabu calbinma maryam habibam fandi hamadi alsan famana tan salif jinde mi halan ma non bubu kara mono mamadou magey soto leraade kanko e wondi be makko wondude amadou demba diallo to isin to pikin tali ikota do kamne kala daha soen den goni ko to pikin ikota ko ni kota e tali bubes kamne kala ade ketto hinde no hande tan yedum non adnata bandrabe ene ketti hajoni andude hajoni hodo hala kajo bari huwa kabu min nasala huwa wa ta'budu wa huma musa dal wara fatima lam min tufa dal karfa ibn zaka bay hada dal bari khabha wa lamma ta bal akbal bi musa dal bin dal dal sa gudi bin dal ne fuk jarawu dum karba ciar ne fuk kara dem e mamadu dem e detta job e bin keppi ganda bi da yon yotte so njoba dam iman ko don tigi padal akuri cheikh umar ganduda e faade ngamda e yimba taxo bi amiru tamba yimba taxo amiru tamba ngir cheikh umar hanum ne kebbi tima haali kongol o wi taw ngamda mi hebi yamiro re cheikh tidiane mi hebi yamiro rasulullah en kebbi hande minallahi taala arde den e tawtugol hatifu rabbani dimadi di kabama yew jungo nyaama cheikh umar woni to ngamda ko kono yimbe be bangena nana cheikh umar kono jinneji keddi ton yimbe noti ni ma ganduda do wiite Tamba Bukari Mamadou Fally nono finnaddo kala mo wadinaani mo wono jogol rusdi dum e der on don sa wettina dama Suleymani dimadi koy kabbama haade Tamba Bukari
ndiyam de fayi ton be ngadi habi paali tamba innaga allango sawtu wol safinatu sadadi pousser dimadi di e be kenya arde yimba batlaabe yimba bi yimba sa khadir tamba minen de min di hande ga hawni o wi hol ko dum wadi o wi cerno o de nan ara dum de di kala di yimba cerno bo min tam yanno dingiraayi joni kam cerno nan ara yimba wi nu yeltima hanti kam tampere ala nelde mi yimbam yaade ha dingiraayi tagal cerno nan ara ko jogol mi gollu tam ko joni laabi don yo kolli di kod djungaaji dikkano di ko dan yimba saxo amiru tamba djumputum watuna di yimba saxo amiru tamba be ganduda so haali gogo bi taka gogo so haali fenaade bi taka gogo de ko temet taka biddo gorko gonata ke ter makko ko jamarebe fofata jamta tagal dara po cheikh maro o me do djumbu don jam nayel e jotti may tamba bukari boleji jeedidi sarani boleji jeedidi boleru hen fof wonat do ngamda ka garda koren haba wuro go natete tegal hen boleru fof en waawi dekkade kono hono bubu kala bami halanma boleru arwanidu be jangandire Cheikh Oumar tugude meto ha tonni ganduda bangal kristallayaaji ha tonni bangi 11h mbub boleru fola be bi yimba sax amiru tamba boleru adandu be cerno foli dum yimba sax ndeysan ena jala yimba mi fon ferro da baddi be nafe boleru di biru tugude nangé hore ha e tali fana biten tisbar dum boleru fola bi yimba sax amiru tamba cerna de def foli dum boleru sana ba amadou murtada cheikh oumar ba bonnali galle habibou li mawde men cerna men cernal haji ngaduda saydou nourou ba alhaji mamadou moussa li ba ganduda o buri fof weltan ko do makki Cheikh Oumar do ndeysan de tawno makki Cheikh Oumar e nadiru Cheikh Oumar ndeysan njidi yumme babo wi o wi weltare makka hen ko no wonno makki ko modde day nourou ko modde de makki hala bo welta tan feewi en calmaniri do dendangal galleji l'islam yankobe saben baba yukude be inde Cheikh Oumar set e ummu set ganduda e fatimata masaba djom ndeysan ko baade mi ban abdullahi maryam lam o ba hedo cheikh oumar de jobata be liman boler tafiru ko cheikh oumar nati hen mun boleru fola be bi yimba sa amiru tamba an mata anda boler tafiru fola ma boleji ko jeedi gonno heddi ko boleji nay yimba wi ha cerno bado ndekete yo mata ko nangi ko yimba yimba anda dum nayo diru bi nati joni duki ben fola dey fola ma boleru jeedi diru folama boleru ngaduda den folama kanko jobbadam en iman o neli worbe fulbe holla be mbite hen goto wite ko yara aite lolirda mo Cheikh Oumar wiata yara malado do fokk diwan beedel enen nek e bitede ngaduda cella e deron sa e bitede Boubacar Assane dou